mi halan ma. Sa anda mi andin ma. Sada andi mi siftin ma. No yaruno no uruno. Nyangu Thiaroy toto Lady Senegal. Go desand hitande ujunere teme de jenai e chapande nai e nai. Bibe leydi na mbaldi faare boomaari jamma ñalgu mbomi dañaani kaaltoo hay goote tawenooɓe yaltaani o galle fof koye on jamu ndutte joomunen findini en ko boomaari suudaande werlaande yejjitaande heftiinde bibe afrique ñalgu Thiaroy darinoɓe ngam ndimaangu aduna dutti mbaɗi fodde mumen namdi jobdi mumen mbiya ala yonanimo kuccina e mumen fetelaaji koni ndoko hawni haaloɓe pular mbi teddungal gasetake rondete yarani no hani gati sendari tawen ko enen toña ken welsindiɓe wala e ngala doole gandumi ko enen gonno sababu haraleɓe wolde aduna ɓene jaari jamaragal ɓene jaari doole ko wawno hen wonde fof en jejjiti namdaki ubbude maɓe mumen namdaki laaɓi waalo fenɗo so wona tan ko jettiri ɓesguji mumen addinen fiyede ke joftota ko mataw sen kaali hande mbiyede ɗe jeyta so wona ko fewaki yurmini hen ko ɓe maɓe fo biyanoɗe hen wona wolde yanata kono ko koɗɗinoɗo honna walla ha jeeki hoore muɗum rutti jamfi ndawko hanani deɓɓi bangam wona ñalgu waɗo watte dawra kono yo cukagu tin famna wano hanki ngam moƴƴinni